on calminama e yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV mo kala ɗo woni ene woniri yo jaam kisi Allah gone meɗen en gatta yewtere men paamen pamminen nde ganduɗa ñande kala e oɗo waktu ina yalta ina wawi noon hande woda ko ngakki hen saabu wowno ɗo de yewtere nde ko Abba Sarr oɗo saaha joni omon to cuuɗi meɗen to ko wona ɗum ko oɗon jiyanno ɗo goto e mawɓe ɓe mi wiyani kellifaɗo kono kewɗo duuɓi kañum ne jottono ɗon wiye Abou Gaye Allah andi ɗo woni kañumne koko naati e ladde yiyaka noon Mouhamed Ndim kanko kuccodirɗen en calmini Djiby Dieng équipe muɗum wallidiɓe muɗum en jarnima kala yeeɓiyankoɓe ɗo mbawi wonde toɓɓe men hannde ma en kaal ko faati e goho hannde woni guinol golle janiyankoɓe jaɓɗo e caliɗo ko Alaji Faba Ngom maire mo ganduɗa commune Agnam e Guoye Thiawdiɗe sababude nanggal makko ngal juutde ɗum e tumamuji gonɗi hen ɗi e haalaji jaltoji hen ɗi e buglete baklete batteɗe hen o ɗum woni goho ko kalten hannde Mouhamed Ndim kowona ɗum ko ma en gartu e ko ganduɗa kañum woni université eɗen gandi caɗele gonɗe université ɗe mawni guila fitina o waɗi ha fittadu heddi hen Abdoulaye Ba yallah yurmomo yaafoma harnamo aljanna gonnoɗo jikke Afrique woni jikke Sénégal jikke ɓesgu muɗum e jignaɗo muɗum yaawi cukagu yallah moƴƴe makko toon kono bandiraɓe makko mbi kono namni autopsie o sababu wango ngo yo yaltine e caggal muɗum hande uddude nokkuji ñamirɗe université addi caɗele wonande janggoɓeɓe université nder naati hen mo Aline Diop Bambi naati hen e goɗɗi naati hen gam wallide mo Cheikh Anta Diop o ɗum ne wawi jibinde caɗele goɗɗe so gasima en kal ko fate gueɗe ɗe ganduɗa ene jaaja Sénégal débati goyo kadi hen guila sappo e ɗiɗi jagga toon to brigade Moussa Kamasa fayi hande mana jokki inana yaaha ha en keɗima Mamata Gueye Jamra haali pelle ɗe ganduɗa ko keptinaɗo ɗo e leydi ndi dariɗe sarde on rafi biyeteɗo o hono sida e yimɓe ɓe ganduɗa koɓe cikkanoka tawa e nder hen fanniyankoɓe to banggue jangde frayse fanniyankoɓe to banggue jangde diine jaydiyankoɓe rendoyankoɓe foof nane nder hen Mouhamed Ndim calmina bandiraɓeɓe eyyi mi salminima Bababou calmini dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi Média e kuuɓal tengti e ndeɗo tufde nde ganduɗa ko pamen pamminen en calminiɓe en juurimaɓe en calmini dendagal diaspora o dendagal bandiraɓe ɓe ganduɗa ko wattorɓe yewtere nde no fewi également en calmini Alaji Abba Sarr enen gandi hande o saaha mono toon to tumde Dimat initiative makko mo ganduɗa ko wallude almuɓe ɓe vraiment wawde wallude ɗumen to banggue koltu wawde wallude ɗumen to banggue moƴƴinde gurdam mumen en gandi ko ɗum jangguimo o yettudemo e vraiment jarnudemo e initiative mo ganduɗa ɗum ɗo kadi ne jeeya e daranade diine daranade ɓen ɓe ganduɗa ko sukaɓe moƴƴi baɗɗi fayida nde bandiraɓeɓe kadi ballatamo ha o wawa sembinde kadi fandare nde beele wallude kamɓe ɓe ganduɗa ko almuɓe ɓe kanko Alaji Abba Sarr en jettimo no fewi sen gatta chambre d' accusation no ganduɗa ko suudu e nder cuuɗi taskandu joguindo doole e Sénégal yamirdu wonde ko wiyete ko liberté provisoire Faba Ngom yo waɗe kono kadi eɗen e dawal gongal ɗe ɓe ganduɗa kañum kadi nawi wonde ko poɗɗo ruttade suudu saƴƴi leydi meɗen gam hono lefol makko teddugal ittede o ñawte lawol gongol saabu portable ɗi Mouhamed Ndim aɗa rewindi dawugol Afrique ha tengte leydi Sénégal hol yiyande ma e ɗum eyyi liberté provisoire o no mbiɗa ni chambre d' accusation kañum kam toti ordonnance beele kanko Farba Ngom e heeɓa ko yiyete ko liberté provisoire caggal nde pôle d' avocat makko en jii mbaɗi conférence de presse garti vraiment nde keeɓi ordonnance wadde ko yiyete ko conférence de presse kalni yimɓeɓe caɗele ɗe ganduɗa ko gonɗe e dossier Farba Ngom ɗo kam mboɗo andi en kaali en kalti yimɓeɓe foof mbaɗi jewte haalde probléme Farba Ngom hande eɗen mbawi wiide ko ɗum acharnement sibou guilay fuɗo sa ƴeewi ko hol nanguira ko on mo wonduno caabiɗo wonande nanggugol makko kañum accitama holko saabi Farba ha joni nana heddi e suudu dumbirdu eɗen mbawi téléphone aji ɗi kam gari ko wattan fo e wade noon
ministre de la justice yalti haali haala téléphone aji ɗi e ko way noon téléphone aji ɗi kadi en jii won goɗɗum ko haala hen beele ɗum hokkata en tan yiide ɗum ɗo ko ɗum gueɗe politique kamɓe dal ɓe jiiɗi ko vraiment wadde abattre politiquement kanko Farba Ngom sibu maître El Hadj Amadou Sall holliti wonande téléphone aji Farba Ngom ɗi ɓe ƴetti ɗi nde ɓe namdi ɗum nde yitata koɗo sali ɓe mbattidi ko wadde craqué téléphone o ɓe mbaɗi hen balɗe sappo eɓe jogui ɗum andi mo ganduɗa ko en nimmima to banggue dawrugol so tawi heeɓi ɗo ganduɗa ɗo ene wawi ga jaam ane wawi wadde hen ko wela foof arta noon totta public o yiide wonande ko ɗum ɗo e ɗum ɗo min tawi joomum donc ɗum ɗonne kadi ko hunde ganduɗa vraiment ene kadi surtout to banggue portable quand même ko ɗum hunde ganduɗa ko ɗum confidentialité hakkude neɗɗo o e ɗum ko ganduɗa ko jeeyi makko donc ɗon nde mboɗo sikki kadi ko faute uji ɗi ganduɗa ministére de la justice ɓe mbaɗi ɗum commettre fo e wade noon kanko avocat ji makko kolliti wonande maɓe mbaɗ hen porté plainte on ganduɗa ko dame de la justice kanko Yacine Fall e ko hamni hen ko gonga o totama ordonnance liberté provisoire ɗon e liberté provisoire o eɗen gandi parquet o ministère public le parquet eɓe jogui balɗe 6 wadde appel ɓe jaaha to banggue pourvoi à cassation so tawi ɓe mbaɗi appel kadi eɗen gandi on liberté provisoire o taƴat wonande kadi ko mabɓe dutto Farba heddo to suudu dumbirdu hay so tawi pamminen Farba ha joni yaltani taw sibo alay sago fada ɗen délai balɗe 6 so tawi parquet o waɗani appel on saaha noon o wawa hebdo sor makko o yalta tawi noon o woni ha joni ko e jimandi laamu tawi nde sohlimo foof omo wawi artude koye liberté provisoire o woni ni taw en nanani taw ko yiyete ko appel ɓe cuwa wadde kono noon kam eɗen ɗamini ɓe mbasa wadde appel beele kanko Farba Ngom waɗa bénéficier ko yiyete ko liberté provisoire kono ko hawni hen ko kadi a famat mbiya gueɗe ɗe mataw won ɓiile goni hen to banggue ha joni politique sibu so tawi chambre d' accusation kañum waɗi ordonné liberté provisoire makko to assemblée nationale eɓena darna toon commission yiide yooɓe ittu immunité parlementaire makko beele ɓe garta ha joni ko fatuno e téléphone aji makko ɗi ñawore wonde watte waɗa aɗa wawi yide so ummima ga kadi sa renayi ko to o fati ɗum foof ko caɗele ɗe ganduɗa hande wona hunde gasde min mboɗo sikki hayto banggue liberté provisoire o ni kamɓe ponno tan vraiment ko sor makko ko yiide haydara o totta o waɗama liberté mo ganduɗa ko définitive haydara o rewraka on saaha noon so tawi eɓe jeehi toon to commission rogatoire wona commission ɓen ɓe ganduɗa ko toon to sarɗiyankoɓe ɓe ɓe jaaha toon to ittude immunité parlementaire makko toon kam mboɗo ɗamini so tawi ɓe jeehi Farba ana wawi hebde welitare sibo ko goo téléphone o naaji ɗi ɓe ganduɗa ɓe ɗiɓe tawrimo ɗi Farba kañum nannani téléphone aji ɗi Farba koko totta te hay sa ƴeewi to banggue ñawoje men so tawi condamnation kadi ɗo ari ha ɗon ɓe condamta on mo ganduɗa ko kañum woni kanko dumbaɗo ɓe condamta ko on mo ganduɗa ko kañum ƴetti téléphone o woni an gadduɗo téléphone o wona rechelere o par ce que kañum heɓani liberté yaade addoyde téléphone koko totta téléphone ɗon kadi ñawoje men ne waɗɗon condamné jomum lebbi 6 ha e duuɓi yantude amanduji e ko way noon min ɗo mboɗo ɗamini so tawi ɓe darima mboɗo sikki Farba ne wawi hebde ɗon sor beele wawa hebde kono foye wade noon yimɓe fof ene gandi hande Farba Ngom nangugol mum purement et simplement ko ɗum gueɗe dawrugol chambre d' accusation yeehi o jomum ne totte liberté provisoire e mbaɗa appel en jii vraiment ampleur mo waɗi o autorité ji hen kaali sernaɓe kaali ko wattidi ko haalde ko seremɓe to Bambilor leydi ndi fof vraiment ñaaguima nde laamu ngu accitta Farba Ngom sibu tumnade e cellal ɓandu mum yarani noon ko poɗɗo safroyade e ko way noon mboɗo sikki poɗɗen ko yaltude oɗo étape ɓe gacca Farba Ngom yimɓe fof en gandi ko ɗum acharnement politique wawa yaade waɗa bénéficié o liberté mo ganduɗa ko définitive taw wona hay provisoire yaaha safroyo on saaha kadi vraiment yimɓe jaahay étape goɗɗo min kam mboɗɗami ni so tawi parquet o waɗani appel pourvoi à cassation
hayso to ɓe darni toon to assemblée nationale on ɗum commission beele ittude immunité parlementaire makko mboɗo ɗamini kam mo waɗa bénéficié liberté mo ganduɗa ko définitive mawɗa Abou. e kono so tawi chambre d' accusation ko waɗi ko mbiɗa ko appel o waɗaka Allah waɗi o wellitama o yalti taw ni wona liberté provisoire walla hay soko ɗum so tawi kadi omo faada to assemblée nationale so ittama kadi ñaawo wonde nde ko pamɗa hen ɗon mboɗo jogui ɗon yakar nder ñawonde omo wawi hebde hen polgu sibo waɗi ɗum ɗon ko rewra nder ñawore ittude ɓe garti koye téléphone aji ɗi ko adi foof téléphone ko ɗum gueɗe ɗe ganduɗa ko confidentialité hakkude neɗɗo e jeyma beele laamu ngu eɓe joguino droit eɓe joguino coppal wawde ƴettude téléphone aji Farba Ngom ɗi ɓe mbaɗa hen krake haaɓe ganda ko woni hen ha yiide wonde o noddama o noddi e ɓeɗo o waɗi appel étrangère tawama hen hakkude makko e pôle d' avocat ji makko o noddama toon ha woodi ko tawa toon to banggue vidéo ji e ko way noon ɗum ɗon ko ittude hurum neɗɗo te to banggue lawol men quand même haalani to banggue way noon hayso tawi ñawore ene liɓa ɗon liɓata an tawraɗo téléphone aji o liɓata ko ƴettude téléphone aji o tottuma an mo ganduɗa ko détenu politique o hayso an wiya addane bon avocat ji makko wonko kaali avocat ji makko mbi ko to banggue téléphone aji ɗi gardi koye sahande courant ala toon sahande courant ala toon kanko téléphone makko ala crédit ala ko way noon o luuɓi gardo kañum téléphone mum beele o wawa yaynorade fo e wade noon ɓe gari ɓe tawi toon téléphone aji te yimɓe fof ne gandi opération no yaari sibo woto ciftoren on mo ganduɗa ko kay woni dewɗo e directeur on établissement pénitentiaire yimɓe fof ne gandi darde nde darino nde ari nde waɗi fouillé chambre Farba Ngom ede ko way noon eɗen mbawi yiide ha joni ko ɗum acharnement kono fo e wade noon to banggue kam kuule e dosɗe leydi men ne lelni an tawraɗo téléphone o an déjà ka baɗaɗo privé droit ji ma wonka a wawa wadde won gaɗɗo tottuma o ko on dumbate kono kay wona an mo ganduɗa ka tottaɗo téléphone aji o donc ɗon kam ñawoje men ene lamni ɗon so ñawore yeehi hayne waɗa neɗɗo ne dumbe ɗon ko gadduɗo o kono wona an receleur o donc ɗum ɗon heddi kadi ha joni laamu ngu mbete lawol ne hokkunoɓe ittude téléphone aji ɗi haaɓe ganda ko woni hen appel aji ɗi o waɗi transaction ji ɗi o watno ha ɓe o haaldanno hani e ɓorde hurmo yiide wonande min tawi hen ɗum ɗo e ɗum ɗo par ce que ɗen gandi ɗum ɗon ne kadi ko ɗum droit neɗɗo o droit le plus absolu ɓe mbaɗi ɗum e jeere aduna fof nana haala hen ko gonga walla wona gonga ko gueɗe politique gonɗen koye politique donc ɗon ne kadi kamɓene ɓe ñaayi guesa Farba Ngom ɗum waɗi mi yiide janggo e jaam so tawi ɓe gacci ga appel ɓe jahani pourvoi cassation Farba Ngom heeɓi toon quand même waɗi bénéficié liberté provisoire so yeehi toon to assemblée nationale ɓe itti immunité parlementaire makko mboɗo ɗamini avocat ji makko ko déjà avocat ji ɗi ganduɗa vraiment assermenté maɓɓe daro beele Farba Ngom heeɓa toon wellitare so tawi kay ɓe ndewi to banggue ñawoje ɓe ndewrani to gueɗe politique min kam mboɗo ɗamini Farba ma heeb vraiment wellitare namno cekkitale on banggue ko kala maître Amadou Sall haali ko maître Oumar Youm haali ɓe porti plainte ministre Yacine Fall ko fate banggue saria e ko nandi hen hol yiyandema hen e leyɗele men Afrique hannde ministre de la justice porte ɗum plainte beele ina weeɓi dañde mum gonga walla haade eɗen mbiya laamu men kañum ina ko fondi yimɓe hol yiyandema hen wona ko weeɓi quand même hande wonɓe laamuji men eɗen gandi enen leyɗele men surtout to banggue Afrique to banggue démocratie kalateɗo yarani ha noon hayso tawi won leyɗele ɗe ganduɗa ene mbaɗi appliqué ko way noon casquette fof mo mbawɗa jogade pouvoir fof mbawɗa jogade so tawi a seeli lawol so tawi a noddama ñawore sa liɓama tan a liɓama e casquette fof mo mbawɗa jogade kono ga e Afrique en kewani yiide ɗum ko guila e laamu Macky Sall en jiiɗo des ministres waɗaɓe e porté plainte wattida hen hay nokku ɗum ene jeeyani ko ɓeyno tulminde seeɗa e laamu Macky Sall e haala ka o haalno yiide
dossier ji kewɗi pawmi hen ko folontuguram no ɓe mbiyata ni guilay dossier ji seremɓe ɓe ganduɗa ko joguinoɓe almuɓe ha barodire waɗi toon walla gueɗe goɗɗe nanguida hen hay politicien je ko way noon probléme foncier je ko way noon a tawat so tawi ɗon ɗo jomumen ne mbaɗa bénéficié o e nder pouvoir o ala ko wawi ɗumen telɓinti en jii nguɗo laamu hewɓe e mabɓe hande portama plainte uji wattindaki hay nokku hay so wona ni kamɓe wonɓe pouvoir ɓe sympathisant ji mabɓe militant ji mabɓe en cibbatno Azoura Fall nde ƴattiɗo ancien président de la république nde yeehi to suudu ñawirdu nde yeehi kaso ko premier ministre hoore mum yeehi ƴeewoyde ɗum nde o arti o yalti waɗi révélation o yi ɗum ma yaltu holko rewi hen yiyede wonande o jogui ko kayitaji kangaɗo wona karɗo cellal to banggue rafi hakkille heeɓi wellitare haalaka noon ministre de la république ko gonga hay so tawi des poursuites ne waɗa mboɗo andi kam wona e laamu mabɓe peut être so jomum yaltoyi laamu ɓe jokka to banggue wonande vraiment ñawoje ɗe kono hande ni kam ɗon ɗo jomum woni e laamu surtout yimɓe ne gandi laamu ganduɗa hande jomumen en jiine darori donc yiide aɗa porte ɗumen plainte e oɗo pays mo gonɗen beele gonɗen koɓe mbiyata ko leydi joguidi droit c'est vrai que eɗen jogui droit ko noon hande yimɓe fof ene gandi an ministre surtout ministre de la justice so tawi a yi aɗa porte ɗum plainte juuta tan kono a heɓata hen polgu peut être noon so jomumen jaltoyi laamu kono hande oɗo saaha kam portoyde ɗumen so wona ɓe jaaha quand même ñawoje goɗɗe leyɗele men ko wayno CPI en e ko way noon ɗe ganduɗa ne mbaɗi signé des chartes hakkude men e leyɗele men hay ɗum nde wonata ko weeɓi quand même mawɗo Abou e kono Alhaali Mansour Faye ñandeno hokkanima hakkille deeƴo wonde caggal nde ministre de l' intérieur waɗi ko o porti plainte o yeehi ha cour suprême hokka gonga aɗaminaki ɗum nene wawi wade noon ene ɗessi sertude seeɗa aɗa andi oga haɗa ko to banggue droit wawde yaade ɗannade en e ko way noon on ko gonga jomum kañum rewi to banggue procédure judiciaire ha heeɓi polgu kono individuellement hakkude neɗɗo e neɗɗo en tant que ministre o jomum gak haɗa ko ɗannade haɓama ha heeɓi quand même sor mum heeɓi watti yaade hay ɗum ni so wa yaade taw par ce que eɗen gandi wonde cour suprême yino hokkuno notification yiide wonande oɗo ala notification mo mbaɗɗon jomum yo oto yaltu leydi ndi wadde gacce ɗum ɗanno nde o rutti aéroport ƴewtoyade beele ɗum ɗon selli walla sellani o hatta ko yaadi ha joni en ɗum ɗani sibu gonɗen koye laamu ganduɗa ko ndolndolago ha hande o saaha en jiyaɗi Mansour wiide ko guila ko suprême ñaawi on wawi ɗannade o yeehi o haɗa ɗannade o haɗa o arti joni noon kam condamnation woni définitive wonande hankkadi o heeɓi gonga ɗo yiɗi fof omo wawi yaade kono en jiyan taw beele o yalti walla o yaltani ha o haaɗe walla o wasa haɗede jumi yiide ko ɗo ni en tant que ministère de la justice Yacine Fall porte ɗum plainte ko gonga ene wawi waɗede des poursuites kono wattinta hay nokku mawɗo Abou a jarama gartane dawal ɗimmal hande ko caɗele to ɗon jaaɓi ha tirde Cheikh Anta Diop e cuuɗi goɗɗi ɗi ganduɗa des garçons par exemple Saint-Louis Aline Diop mo Bambi e ko nandi hen goɗɗi natti e nder hen 68 ha yetti ko wiyete ko 92 ko yetti ɗum 88 état de 16 caɗele bannoɗe gawaji ɓurnoɗi bonde bannoɗi guilay Oumar Bolonde Diop en beele ko waɗi ɗo joni ko meeɗi wadde ko wayni ha tolno e almuɓe yaltude natta ñamde e nokku mbatta defode banggueji goɗɗi heewani quand même en ji événement ji récent baɗɗi ɗi sa haali ɗo joni 68 woɗɗoyi kono 2017 2016 ha 2024 oɗo vraiment waɗino incident ji baɗɗi toon to centre universitaire uji ɗi kono oɗo baɗɗo so tawi waɗi ne betti yimɓeɓe ko ɓeɗo arɓe régime sibo en 2024 aɗa wawi yiide combat o wonno ko wallude oɗo régime haɓe gaare en place surtout to banggue wonande ɗi réforme aji ɗiɓe kalata sibo a wawa wadde réforme ɗon ɗa haaldani e ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni ɓe poɗɗa ɓe yewtide wonande kamɓe étudiant ji ɗi sibo joni kanko mo ganduɗa ko Daouda Ngom ministre de l' enseignement supérieur enen mbawi yiide kala ko addi caɗele ɗe kanko addi sibo a wawi yiide wonko jiɗɗon ittude on jaɓani haltidde e ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni étudiant ji ɗi ɗo joni
kam e be ganduda ko étudiant ji di hen nangonobe be fof gaccitama ha heddi président ji amical uji di ben ha joni nani keddi be jidani fus amical dum wiya ko poussé dum kay be kali dum ha pari be kali amical uji be poussa dum te awa sa yi ya fus amical joni hol poddo wonde interlocuteur ma hakkunde ma étudiant ji di donc dum don ko hunde wande cadele quand même kadi alay sago kambe ne be garta e raison wawde famde étudiant ji di musa tan kono wana étudiant ji di dutro ciagal ko kambe dutro ciagal laamu kadi ada foti jogade no be mbiyata jogoto bombom jogoda sawru kono non wana tan yide mbodo jogo sawru min mi funtundirtaake mi yarata ciagal ko jinmi ko dum won tan ko bennata donc je crois dum don ko poti hen yewtade sibu mawdabo kambe budget mabbe ko 7 milliards étudiant ji kanyumen namdi ko sa jeewi bourse mabbe boursuji mabbe bourse étranger uji so tawi fof a jeewi to bangi ratio wono to ko hedde temedere e 5 milliards so tawi rappelaji di mbattaka hen woddoyta temedere e 5 milliards fo e wadi non bodo sikki dañjo budget mo 7 milliards sa jeewi to bangi carte de vie mabbe ministère uji mabbe di direction uji di ko be bonnata ko to bangi ngaluji te dum wadani impact ni hande leydi men kali do joni cadelde jeten ngurten de do balde coupiraji courant ji coupiraji ndiyam etc goddum e goddum en ji dido auto di ganda hande député ji gaddanama dum et te pourcent ben be burani kambe étudiant ji di Ablaye Wade holko wadatno dum wawde sembinde bourse ji ko yidi wonande minen ittude amen gallo min badu dum étudiant wana dokkal wana gueɗe social ko gongo ko dum aspect social kono ko investissement fewde e kanko soko jango ko dum investissement sibo bourse uji di be mbaaw famde étudiant o ko heno sodata tikeji makko restaurant ko heno sodata faskilaji makko diwo jangirto ko heno sodata connexion somo jeewa wada des recherches e ko way non wadde sa yi dum don fof ya dartin dum to bange capital humain mo cokluda e leydi mandi bodo siki an gonda koy bonnude dum hande so tawi be beydani cadede gonka kambe étudiant ji di wana darne de do deppono darade afama tan koy des réformes dibe ndari wawde fewnude dibe jidi wawde darnude tawi hay darab e coklane to bangi jawta sebu sa yewi Amadou Mokhtar Mbow on université gondo Jamñaajo be uddi restaurant ji mumen sa yewi ton to Bambey Ziguinchor UCAD UGB fof hande be dartori gotal yide wonande fof uddama habe jeewa cadele de walla jewte ko way non wadda famad kambe réforme ji be kalata di be tongi dum ko be ponno ko wadde hakkunde mabbe ha Paris sibo haysa jeewi jonde de kanko Daouda Ngom o nodduno étudiant ji ndebe président amical uji di to bange jewte ndebe namdi mo wonande boursuji di e rappelaji on jobat walla on jobata be jabani artude e on question ça veut dire ko wadde kambe wonko be tongi ha Paris be duttata ko hen ciagal fewde e ko ganduda dum don woni ko poti ko tottude étudiant ji di dum don bod sikki ya problème wadde e pour routade ciagal be jogo grandeur surtout laamu jogoto ko grandeur a jabat wonande a juumi duttuda ciagal kuy sukabe ma gonduda ko besnguma bawa yewtidde mum en sa woni mawdo galle hay so tawi suka tarima a funtundirte mum mbele mbada e mum ko podda wadde mum ko ha arta e raison donc je crois que dum do quand même ko hunde ne ganduda que so tawi be dutta e ciagal do faydo mojjani e donade aussi kanko suka cankido yide laamu kadi yo wadde des enquêtes sibo enji rapport autopsie ko holliti ko mbele ni ken fotbe wopude laamu ngu deej wasa halde hen sibo enen gandi autopsie ko hollir ko kam ko torlugol woni e wada e suko wadde lamgu ene fori hen halde kanko o mo ganda ko ministre de la santé on mo ganda ko gardido kanko université woni ministre Daouda Ngom kam fo e pour hen halde be mbada poursuite fewde ben be ganda ko kanyumen mbadi dum suko mawdabo ajama en jetti hewbe bi mawdo lendi halani hen mawdo jagodo halani hen kono non Guima Sagnan ko haali hen o waldi fu Bojang ko haali hen wiibe jab wonde ko kambe e galdo gedal dum ko yiyande wadde sangata joni e kanko baado enquête do on kamo yo jof kono fof non mi arta wiide on ko bugay haldo nyanden université way kono jetto jamber na fiya fito ho musaaji wonnobe na kabay sengobe Abdou Faye kabay mumen wonan jalti wobbe kadi ngal jetti miijoji Ablaye Wade ne ayde kanyum homo dum kanyum ne naati edin wadi ko mbadanno ne Macky Sall ay ko sakriti ko
ko duppa université bonna ko won wonɓe ɗo hannde e nguɗo laamu oɗo université kañum kadi duppuno ko ɓooyano ko beele kelle maɓɓe kamɓe ene ngamo ko duppuno toon ko est ce que ko étudiant ji duppuno aɗa ɗum ɗon ko haala yidde wiide laamu Macky Sall ngu e laamu Macky Sall ngu ko to étudiant ji ɗi gonɗo hayso wona kamɓe ɓe jaɓi wonde complice saabu kamɓene ɓe jaɓino gawaji maɓɓe gonga beele kamɓene kelle maɓɓe ɗena ngamo laamu ngangu fof yon guittu nguɗo gaddon nguɗo yon guittu nguɗo gaddon nguɗo kol yandema e ɗum eyyi aɗa anndi mawɗo Abou saɗa ñaama aɗa wone lahal aɗa ñaama a haarani jitta tan ko ɓeydanede si sukaɓe ɗon ɗo ɓe jangga oɗo suka hannde moɓe jooɓi fitandu mum no foti duuɓi foti wadde toon to université par ce que woni ko fac médecine e kono duuɓi jeetati e laamu Abdoulaye Wade e laamu Macky Sall beele kamɓe ɓeeɗo koɓe goyi joni ko beele ɓe mankanoma ɓe tampina ɓe donki ñamde ha saabi ɓe duppa ɓe bonna ko gonga ene waɗi avancement ji baɗɗi hakkude Abdoulaye Wade Macky Sall ha ɗo ɗo kam mi yiyata avancement ji par ce que ɗo Abdoulaye Wade ko kañum fuɗɗi gueɗe ɗe vraiment to banggue walludeɓe noɓe mbawirta janggude duɗɗe ɗe tawi vraiment bourse uji ɓeyda Macky Sall nde ari tokkirigal dow woni ticket o ko kasitari botari ndi hirande nde fof ko capanɗe 5 kasari busap botari nogas hirande nogas sa ƴeewi to banggue amfiji mabɓe mbaɗa connexion gratuite ɓe dokka vraiment gueɗe mabɓe foof ɓeyda liyuji mabɓe to banggue ɗum ɗoji mabɓe logement ji mabɓe ɓeyda gueɗe mabɓe foof ɓeyda hayde Ablaye Seydou Sow nde won toon ari toon gueɗe ɗe ɓeydima vraiment connexion gratuite ɓe ɓeydana gueɗe mabɓe foof mais heddi ko saaha foof jomum ene sohla avancement ji surtout to banggue bourse uji ɗi aɗa andi bourse ko gonga hen saahaji bourse uji ɗi ne tarde tawi kamɓe sukaɓe ɓe ticket ji mabɓe restaurant gasi ko ɗum waɗata ɓe mbaɗa décrété JST wonande journée sans ticket waɗata ɗum ko bourse mo poɗɗa hebde o ko hen poɗɗa sodde ticket ji ma ɗi ɗum waɗata hen sahaji jiya to banggue amical uji ɓe ndenda ɓe piya hakkude mabɓe ɓe codda bourse ji ɓe mbaɗa ɗum distribué walla commune foof nokku ɗo jeeya foof jiiya mawɓe ɓe waɓe naabu joɓen itta ticket ji codana ɗum sukaɓe ɓen dokka ɗumen politicien ji ine mbaɗa ɗumen saaha foof jomumen ne wayno kono liggotoɗo ni an saɗa liggo lewru fo aɗa heeɓa salaire ma mais saaha foof aɗa yiiɗi yaade catégorie 1 catégorie 2 A et B e ko way noon e ndamniteji ma ne ngari rappel aji ma ne ngari donc kamɓe sukaɓe alay saago eɓe jiiɗi saaha foof ɗum ɓeeɗo heddi noon ko gonga min mboɗo yaadi e haala kalɗa ko kamɓe gonno complice aji laamu Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye puisque eɓe jii kamɓe dolnatno duppoɓe ɓe ko kamɓe kalatno ko kamɓe mbaɗatno publié ko kamɓe mbaɗatno foof hande ɓe gari surprise moɓe ɓuuri jogade ko ɓen ɓeɓe ballatno hande ko kañumen goni e hoynudeɓe woni jikke coyɗo jikke coyɗo ganda voilà laamu Macky Sall ni waɗanoɓe ɗum par ce que hande en jii déjà ɓe puɗɗima ɗum amde wawde mallude on mo ganduɗa ko Ousmane Sonko e yiide ɗumen hanki nde Macky Sall wonno ɗo nde wona ɗum ɗo ɓe guranno toujours kamɓe ko wonno ko ambition ji mabɓe ko wawde wurde gurdam ceɓɗam ɓurnoɗam ɗeɓe guranno hayso tawi hande ɓe jeyani ɗum kono foy waade noon sukaɓeɓene wadde ɗumen duppude ɗumen e ka way noon c'est vrai kene waɗi infiltration ji gonɗi hen kono kañumen wonno ambition mumen tan ko dañde gurdam ceɓɗam toujours ɗam ganduɗa eɓe guranno ɗum malheureusement wona ɗum woni koɓe tawi e laamu ngun ɓe ganduɗa ko ɓen ɓe ballatno ɗum min mboɗo yaadi e nden yiyande a jarama yeeɓiyankoɓe AYAW TV yewta pamen pamminen Mouhamed Djim woni koɗo men wona koɗo ko koɗɗo e galle o joni garten e rogere wonde nde ganduɗa kañum waɗa guinol golle kala ɗo jaaɗa hande gueɗe ɗiɗi goni e nder hen rafi biyeteɗo sida naade aduna o arde e nder Afrique diñi ko ɓoyi mawnude to Afrique du Sud laayi ha naata nder leydi men pelle mbaɗa gam habtade pelle goɗɗe natti hen gam wadde hen mukuñaji e makaji dañde ko wuurdi kono neɗɗo way noon woɓɓe dutti gone ɓeydude rafi o so rafi o ɓeydima ene ñaama ene jara hen Sénégal ari e daabal gongal yidde lawɗinde dewgal debbo e debbo gorko e gorko caɗele goodi hen ha woni pelle keptinama ina hulano ko fayi so wonano hono ɗum ɗo debbo e debbo walla gorko e gorko nawe e nokkuji koyno église walla e jumaji kumdane coow gonɗo e leydi o Mouhamed Djim hol yandema hen eyyi coowode ko mataw ko joni o yalti tan kono ɓooyiɗo coow kam vraiment o ɓooyiɗo ñohede mataw ko joni o waɗi claté déjà en jii hen jeune mo ganduɗa laamu ngu nan saabu yimɓe ɗe mbiya ha joni holko waɗi
président en personne haalani hen, premier ministre haalani hen, gouvernement e hoore mum haalani hen ko gonga. Yimɓe ne mbiya pourquoi le procureur haalani hen. Procureur wawa hen haalde, ɗon ɗo enquête aji ɗi nana jokki. Ni wiye ni won lo goɗɗo poɗɗo arde en jii ko wayno Jamre ni yiya wonde ñumen ene jogori wadde publier une liste de 650 personnes temedde jeegom e capanɗe joyi foy wanno enen en mbawi yiide ɓuuri ɗon sibu yimɓe fof ene gandi ko wurata ko e leydi ndi sa ƴeewi e réseau social o ko yimɓe ɓe gurata toon wadde aɗa andi hunde nde ene laamu ngu kulhulɗe jogui hen par ce que hande eɗen gandi caɗele to financiére mo jogui ɗen yiide wonande ya ƴettu hen kuule cattuɗe e ko way noon ɗon ɗo ganduɗa hande aɗa woni e yidde hebde des financement te eɗen gandi financement ji ɗi ɗin institution ji financiére ene jeeya e ko ɓe ɓilatma less surtout ko wawde dolnude debbati gorkaten e leyɗele ma en jii darde nde Macky Sall haɓano hen ha woodi hen yiiɓe wonande an joguiɗa ko kulol hakkude ma e Obama nde yima wonande alay saago ɗum lawɗine ɗo yiide wonande min parani nde ko ɗum message orno hay so tawi min mi ala ɗo goɗɗo janggo garoyo gandon ma taw aduno kadi nana ɓeydo yaade mon ɓuuri hen tampinede par ce que hande en mbaɗi déjà ɓeyɗon naggaɓe en jii toon to France woodi seɓɓuɓe toon yiide wonande yo aduno ƴeew ko kewata ko Sénégal donc ɗum ɗon ko caɗele en jii pelle mabɓe hande réseau ji mabɓe nan ɗo e Sénégal sa ƴeewi ko wayno ɗo e Sénégal ko wayno Somali surtout ko wayno Afrique du Sud haali joni ko nokkuji ɗi ganduɗa ne ɓuuri toon jalɗade e ko way noon kono foy wat noon mboɗo sikki laamu men ne foti hen haalde hay so tawi premier ministre président de la république ɓen kalani hen ministre joguiɗo santé ha ɓuuri tengtude mo ganduɗa ko kalfinaɗo to banggue santé publique ene foti hen haalde sibu sa ƴeewi scène de contamination o hande beele ɗum wontani no coronavirus ni koma ƴeewoya tan ganduɗa ɗo wondi hen walla ala sibu sa ƴeewi no ɗum yaari to banggue transmission no yaari ni ko ɗum réseau mo ganduɗa hande eɗen mbawi wiide kam ɗum doliɗo e leydi ndi ɗum ɓooyi ko joni noon nanga ballal leydi Sénégal e France jokkodirde ambassade leydi France e on mo ganduɗa ko Pierre Robert jagganoɗo toon to France ha anda ndeke ɗum jalɗiɗo ha ɗum mawniɗo ena ko ɗum caɗele laamu ngu ne foti hen darade surtout ministére kalfinaɗo ko fante e ɓen ɓe ganduɗa ko kalfinaɗo santé publique ɓe mbawa ƴewde gam wawde handade ƴewde ɓen ɓe ganduɗa ko raɓaɓe hen e ko way noon hunde hay so tawi en nawrani ɗum to banggue no ɓe mbiyata ni debbo e gorko walla gorko e gorko kañum e hawrude kono noon to banggue sa ƴeewi no ɓe mbiyata ni objet ji ɗi neɗɗo hutorto ɗi ha contamination ara ɗon e ko way noon ɗum foof wadde ene jaari ƴewde guilay neɗɗo to yahata no femboyo fof hay goto anda wadde koko foti ƴeewede beele ñaw ngu ɓurani yajde ha nde tampina ɓe ganduɗa ko ɓesguji ɗi mawɗo Abou ɗonne kadi ko hunde fonde ƴeewede Mohamed Jim ko hebde kayit lawɗinede ina gollo e ɗen golle ko ministre de l'intérieur hokkirta ɗum laamuji men mataw tina ɗum deƴƴa garta ndeeƴa kono wona humpede yettima ɗo ganduɗa neɗɗo yoɓe yo haaɓe yimɓe yo wonde yimɓe yo welno yimɓe wonda e worɓe wonda e rewɓe beele ina daaɓe e oɗo rafi nguɗo laamu haade mum arde caggal ko Macky Sall ñigano hen ko ɓe mbino soɓe jettima assemblée national kuulal guiɗotongal wadde hankkandi ɗum ɗo waɗa ɗum criminalisé mi andani mbiyata ɗum no wirete ni ko kamɓe mbino yo waɗe ɓe jaade oustage en ɓe jaade woni yimɓe ɓe jeehe galleji diine ɓe jaade yimɓe woɗɓe kono ko ɗum sakti ko ɗum boni gaga mbiɗa woni yimɓe laamuɓe kalani pelle jahannoɗe ina mbiya yimɓe yo waɗe moƴƴani e diine ɗe ɓe jaltani ɓe kaali hen holko saabi ɗum walla won hen jaltani kaali Cheikh Oumar Diagne haali yalti mais hewɓe ɓe ganduɗe nan ɗo yahannoɓe no dugdede piinde na mbiya Macky Sall nana bonna leydi nana mbiya Nour ina ndeeƴi hol yiyandema e ɗum Bababo Macky Sall mataw ko ala goggiraɗo tan Macky Sall waɗi ɗo limogé directeur ko tumaɗo e debbati gorkati en pourtant yimɓe ne gandi kalani wadde yimɓe fof ne gandi darde Macky Sall e kañum ɓuuri salade to banggue debbati gorkati hayso waɗi hen subirde vraiment pression je ko way noon au niveau international ɗum yimɓe fof ne gandi guila e financement ji ɗi heɓata ɗi
ha waɗi momani mo ganduɗa o ɓuuri abbitade to banggue leyɗele golfe ɗe arabeɓe ɓe wawde hebde toon financement ji ko way noon yimɓe fayde gandi darde nde Macky Sall dari gam haɓade debbati gorkati en nguɗo laamu ko gonga en jii ONG Jamra en e pelle goɗɗe darinoɓe anda Samba Djikko yi somi juumani yiide wonande Macky Sall koko yiɗi ɗum ɗo dagnude eɗen mbawi ɗon mi anda no mbirami ɗum sen wona péjorative naafidagal ne jeeya hen sibo hande ɓe ponno darade hande ɓe ponno yiyede hande ɓe ponno wadde mise à jour pelle mabɓe ɗe ɓe daro habde e laamu nguɗo sibo Ousmane Sonko jaɓɓima Jean-Luc Mélenchon toon to université on biɗo ko kañum adi ƴettude on rapport onande on loi nawde ɗum to assemblée nationale mo leydi France yiide wonande alay saago ɗum dagne kañum waɗi toon défendre et pourtant nden ɓe kalani ɗum ɗon bon autorité ɗi ganduɗa ni hande ko jeeyaɓe e oɗo gouvernement tumeteɓe hen e ko way noon ha hande ni eɗen mbiya e nder justice o eɓe keɓa des pression ɓen ɓe ganduɗa hande ko jaggaɓe nana vraiment ɓe kiɓi toon pression ji e ka way noon pour mbaɗe allégé walla ƴeew hol quand même no ɓe mbaɗirta ha jomumen mbaɗe allégé beele cuuɗe walla cuure e ko way noon mbasa tampinede mais gueɗel gonguel ngel kadi ko ɓen hande to ɓe nawato ko gonga enen établissement ji men pénitentiaire mbaɗani prévoir so neɗɗo o nanggama debbati gorkati holɗo foti waɗede mais to ɓe goni to wonɓe ɓe gondi toon ko gonga chambre uji ɗi ɓe nawaɗi heewani kono yimɓe nan toon beele ɓen to banggue diine mumen to banggue neɗɗagal mumen e ko way noon ene droit walla lawol mumen ɗon ɗo neɗɗo on waɗa bénéficié ko yiyete ko présomption d'innocence jabde wondude e jomumen par ce que enen eɗen jogui leydi ganduɗa ko exception neɗɗo o to banggue diine ma to banggue neɗɗagu ma to banggue no ƴewreteɗa beele ɓen hande lawol beele ɓen kañumen ne poti acciyede gonda e ɓeɗon beele kadi wonde ɗumen e toon beele jogorani jibinde goɗɗum ɗum fof ko des questions poɗɗi fawede sur la table holɗo ɓe mbaɗi prévoir nawde toon jomumen wonande ɓen ɗiɗo nawaɓe toon to camp pénal ɗum ɗo fof ko rebus jinmi yiide ɗum ko foti ƴewtede kono fof e wan noon laamu ngu ne foti hen haalde mawɗo Abou c'est vrai que yimɓe ne gandi ɓe kulata haalde hen ko nden ɓe keɓata financement ji ɗon ɗeɓe jewtitte FMI ɗon ɗeɓe jewtitte banque mondiale e ko way noon kono noon e poti haalde sibu probléme o wona tan debbati gorkati o mais sein de transmission o laynude rafi o e nder laynude rafi o tawi jomum koye volontaire voilà ko ɗum projet ko joguiɗo suwaɓe ka desɗo aɗa jogui suwaɓe aɗa jogui rewɓe aɗa jogui rewɓe aɗa jogui worɓe a ligguima a wondi surtout a wondi e sukaɓe pédophilie o sibo hande on nangaɗo toon to France ko ɓuurimo ko nanguede ko pédophilie wonande wondude e sukaɓe ko way noon chaine o hakkude Sénégal France Mali Maroc wadde ko chaine mawɗo laamu ngu ne foti hen haalde min toujours ko no mbiyam laamu ngu alay saago haala hen to banggue chaine de contamination hay somi haalan to banggue homosexualité o poti haalde hen to banggue daɓodiral ngal kono kadi e goɗɗum ko mbiyata ko e association de malfaiteur hani to banggue wonande drogue moɓe kalata hen o en jii perquisition waɗama yoga e ɓen tato ɓe ganduɗa ko inne ande en woodi ko tawa e galleji mabɓe beele ɗum ɗon kadi laamu ngu fotani hen haalde waɗa hen hayso ko point de presse soit que ko kanko procureur walla ministére de la justice o haala hen hayso tawi enquête o gasani a jaama gonɗen koye dawal cakkital eɗen jetta dendi men Mamadou Landji Sy mo ganduɗa ko goto e galle Cheikh Djibril Ba mo Dar Sam Dagana kanko ñanti en oɗo émission e oɗo wutte kanko Mamadou Landji Sy en jettimo en jarnimama mo jetto joguiɗo fuɗɗima laɗo haadi mi wiya Ablaye Diallo noon gonɗo Italie haala amen ñanden koko watte loskito Abou Gaye addoyno wutteji amen nawi ɗiɗi fof suudu mum mo addunimi o mi nani wona on ɗum noon kan haala ko gartoyowo yettude e jarnade dendagal bandiraɓe e yeeɓiyankoɓe e hettiyankoɓe suka e mawɗo debbo e gorko yettude Djiby Dieng e équipe muɗum baba hokkongol ma cakkitol faade e Sénégal e oɗo tolno gonaɗo e dow muɗum to banggue fitinaji ɗi to banggue gonkaji ɗi hande o elle yimɓe jejjiti laamu ngu payi koye ko wiyete ko élection locale hande goto faqqille mum fayi koye local no laamoyi so umima ɗon fayi koye présidentiel hono laamoto l'an 2029 te to banggue caɗele gonka no woodi banggue liggueyaji no woodi banggue jangde no woodi banggue safara no woodi eyyi min kam mbiyami ko
adi fof ko surtout to banggue oɗo génération mo gonɗen Sénégal tan foti jangguindeɓe neɗɗo fof ne foti darorade surtout hakku no poɗɗani darorade e leydi no poɗɗani vraiment to banggue an maade gurdam ma maade avenir ma sibu Sénégal hande ko kewata ko joljole kewoje ɗe kala hen vraiment jiilotoɗo lendemain meilleur a foti dañde ɗon windande nde ganduɗa ko ƴewde holno moƴƴinirta gurdam ma kono ɗum ko eɗen so yimɓe sen ndenaki seeɗa tan laamu ngu maɓe ɗanninen onande maɓe punti hen ha ɗanoɗen sibu ko yahata ɗo ko foof sa yi laamu ngu no waɗirta ni actualité sur actualité ko eɗen gandi won caɗele profond gonɗe e leydi ndi ɗiɓe mbaɗata nuancé e gadda ɗiɗo actualité ji ɓe joƴƴa beele jejjiten ko ɓuuri ko wonde priorité garten ko ganduɗa ɗum ɗo ko des questions peut être ɗi galana en solo vraiment ko yiide ɗum ne kadi vraiment enen poti hen ƴewrade kala mo ganduɗa an ka patriote noon waɗa jeeyede e landa Pastef patriote ko patriotisme wonde gendiyanke leydi mum nde yimɓeɓe vraiment mbawata daranade leydi ndi ganda oɗo saaha ko woni ko priorité leydi Sénégal e hokkude bandiraɓe aadi talata paɗo sawre welede Allah. On jaama Soye mawɗo debbo goy ko ɗo ka ten ha aset paɗo so Allah lamɗo jaaɓi yettude ngalal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ɗo gonɗon ene gonir ɗon yo jaam e kiisa Allah gone meɗen.